Bismillahi rahmani rahim. Naam. Wali nisa, wonande rewɓe ɓe. Naam. Azina, sakkiti, arrahmanu, Allah. Naam. Hamla, saawde, zukurin, ɓiɓɓe worɓe. Naam. Zalika li am, nden ma hitaande. Naam. Nelaaɗo saawaande e reedu yummum. Allah yamri rewɓe ɓe fof. Naam. Yo caaw ɓiɓɓe worɓe. Ikraman, sabu teddinde. Naam. Li muhtarami, wonande kormanerteeɗo. Naam. Eey. Eey. Ɗum ɗo ko teddungal. Wal maana noon, kama fil mawahib lil Qastalani. Naam. Wa insanul uyuni lil Halabi. Naam. O wi gorko ne wiya anna Aba Naim rawa min hadithi Ibnu Abbas. Naam. Qala kanat Aminatu ummu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Tuhaddisu. Naam. Wa taqulu. Yummen Amina, omo yeewta, o wi, Naam. Atani atin, hina marra bi min hamli sittata ashhurin fil manami. O wi, nde mi dañi lebbi 6, ɓe woni caawɗo ɓiɗɗo o. O wi, woodi garɗo e ɗoyngol. Naam. Wa qala, o wi mi, ya Amina, e ma an Amin. Naam. Innaki ni an hamalti bi khayril alamin. A saawi ɓurɗo moƴƴude winndere nde fof. Naam. O wi, fa ida waladtihi. Naam. Kala no njibinɗaama, fa sammihi Muhammadan. Ya innir mo Muhammad. Naam. Waktumi sha'naki. Wota haalan hay gooto noon wonde ka reedu. Naam. Waktami, ya suuɗ, sha'nak, fii maaɗa. Naam. Wa fil Halabi, ba'da hadha, o wi, wa amhalani, naam, hatta danat wiladati. Naam. O e garnooɗo wii mi, sa jibini innir Muhammad. Naam. O muñini mi haa woni lebbi 6. Naam. Haa woni, haa ngarmi e jibinde. O arte am. Naam. O wi, uuli, ya wi, u'iduhu bil wahidi min sharri kulli hasidin. Naam. Moolan ɓinngel maa ngel, naam, e kala haasidi. Naam. A nani de? O wi, naam. Wa sayazkuru Cheikh baqiyata hadha al hadith, naam, ba'da abyatin. Naam. En njanngiina, wa kullu mali Qurayshin, naam, dabbaqat nadaqat. O wi hiya baqiyatul hadith, naam, alladhi sabaqat al ishara ilayha. Naam. Inda qawlihi, en mbiyina, wa qad talaqat wuhusul khafiqayni. Naam. En mbiyin toon kadi. Wa qad sabaqa an qultu hunalika innani sa azkuru al haditha huna kamilan. Naam. Hadith mo njiɗmi haalande mo, haa timma, mbele ma faam haala kan ardi. Naam. فالذي أثار الشيخ منه هنا هو أول الحديث. نعم. وأما الحديث بكامله فهو كما يلي. Naam. Abu Naim wi, o ƴetti ɗum ko Ibnu Abbas. Naam. Yo yurmeende Allah wone maɓɓe kamɓe ɗiɗi. Naam. O wi, kana, naam, min dilalati hamli Amina bi Rasulillahi. Naam. Dalila wonde maana ne jooni Amina saawi Nelaaɗo. Anna kulla dabbatin lil Quraysh. Naam. Kala ko woni e diiwaan Qurayshiyankooɓe. Naam. Haali ñande heen. Naam. Woni tilkal layla. Beyen, baalen, nayen, gelooɗen. Naam. Kadi fof ɗi njangtiima wonde Nelaaɗo saawaama e reedu mum. Naam. Wa qala humila bi Rasulillahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa rabbil Kaaba. Haa jooni ko hadiis o ngonmi e haalde. Naam. Wa huwa imamu dunya. Naam. Wa siraju ahliha. Wa lam yabqa sarirun li malikin min muluki dunya li asbaha mankusan. Naam. Kala laamɗo laaminooɗo, meeɗɗo laamaade. Naam. Omo lele dow leeso makko. So fini o tawa leeso makko ene waklita. Naam. A nani? Ɗum fof ko heen jeyaa. Naam. Wa farrat wuhusul mashriqi ila wuhusil maghribi. Naam. Bil bisharati. Naam. Kuuloñ ladde. Won kon bannge funnaange. Naam. Ɗi kawre kuuloñ ladde. Wonde bannge hirnaange. Naam. Kawre hakkunde ɗo. Gooto fof wi keddiiɗo, mbeɗa weltinma waajo saawaama e reedu mum. Naam. Noon ne kay ahlul bihaari. Naam. Wonɓe ɓe e nder maayo. Liɗɗi ɗi. Liɗɗi ɗi e koye men. Naam. Gooto woni e weltinde keddiiɗo. Naam. Munu maayo en. Ɗum wona yaabu en. Naam. Goɗɗum e goɗɗum en. Coofe en. Naam. A nani de? Ndaaw en. Naam. Ngella en. Gooto fof hawre keddiiɗo. Naam. Yimɓe weltinma de. Naam. Won ko kewi. Waajo saawaama e reedu mum. Naam. A nani de? Naam. Wa lahu fi kulli shahrin. Naam. Ene woodani mo kala lewru min shuhuri hamlihi, nidaan fil ardi wa nidaan fis samawati. Naam. Ana bashiru, qad ana an yazhara Abul Qasim. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam, maymunan mubarakan. Naam. O wiima noon, kanko ceerno. Naam. Al hadith, oɗo hadith. Qala al Qastalani. Naam. Wa huwa shadidu du'fi. A ɓeydo leer. Naam. Kaɗo haala. Shadidu du'fi. A ɓeydo leer. Naam. A nani de? Eeyi. Jooni noon, naam, enen njawta. O wi jaba. Naam. Ɗon de, jabal huda. Naam. O renndini peewal. Summa ba won ko wasu. Naam. Wal baha e ŋari. Naam. Adaban ko needi. Naam. Jaba. O haalat ɗo, en kaaliina. Naam. Mbiɗen, ñande o saawetee nder reedu makko. Naam. Mbiɗen ñande heen, yawmul usnayni. Naam. Mbiɗen koye ayyaamu Mina. Naam. Sahal ibn Abdullahi wona ɗoon. Ko awwalu Rajab. Naam. Noon ne kay, ko woni nder reedu yumma ko, naam, ko luura. Naam. Ɓe mbi ko jaba. Jiim ko tati. Naam. Baa ko ɗiɗi. Naam. Yaanaro ko alif. Alif woni ɗoon. Naam. Woni wiiɓe, o saawa e reedu yumma ko, naam, ko lebbi 6. Naam. Lebbi jeegom. Naam. Won wiiɓe alaa ko huda. Naam. Haa o ko nayi. Naam. Dal, haa o ko joyi. Naam. Dal ko nayi woni jeenayi. Naam. Yanar o ko alif woni ɗoon. Naam. Woni 10. Naam. Won wiiɓe o saawa reedu yumma makko ko lebbi 10. Naam. Summa ba'wan. Naam. Won wiiɓe alaa ko wonaa noon. Ko ba'wan e hoore. Naam. Ba ko ɗiɗi. Naam. Alif ko gootel. Waaw ko jeegom. Naam. Won jeenayi. Naam. Won wiiɓe ko jeenayi. Naam. Wal baha. Won wiiɓe alaa. Ba o ko ɗiɗi. Naam. Ha o ko joyi. Naam. Alif nani yeeso ma. Won jeetati. Naam. Won wiiɓe alaa. Adaban. Naam. Alif. O alif o goo. Naam. Diyal ko nayi. Naam. Ba ko ɗiɗi. Naam. Won jeeɗiɗi. Firti geɗe fof ko luraaɗe. Naam. Ɓe mbi. Naam. Ko lebbi jeegom, yumma ko saawi mo. Naam. Ɓe mbi ko lebbi 10. Naam. Ɓe mbi ko lebbi jeenayi. Naam. Ɓe mbi ko lebbi jeetati. Naam. Ɓe mbi ko lebbi jeeɗiɗi. Naam. A nani? Kono noon, naam, so a ƴeewi ceerno o, Jabal Huda o, naam, Baha Adaban, Ba'wan o ɓitti hakkunde. Naam. Khairul Umura o saɗi haa. Naam. Noon Seydil Muallif, o anndin men, naam, lebbi jeenayi ɗi, ɗum o ɓitti hakkunde, naam, lural ngal. Naam. Eyi. Naam. Hamlun. Woni rondeede. Naam. Woni saaweede. Bi khayri ɓurɗo moƴƴude. Naam. Alwara winndere nde. Naam. Almuhtaari cuɓaaɗo. Naam. Zil qadami joom gardo. Naam. O wi innal bashaira. Naam. O yayi beltinooji ɗi. Ma zalat seeraani. Naam. Tubashiru haa ene weltin debbo o. Naam. Hatta anara haa nuur. Nawahi banngeeji. Naam. Asham Sam. Li Tahami. Makka wiyete Tahami. Naam. Won Tiham. A nani de? Naam. E beltinooji ɗi. Tulu'uhu. Naam. Ɗellitugol makko. Wa tulu'ul mustari. Naam. E ɗellitugol nde ɗo hoodere. Naam. Nanande iqtarana. Naam. Kañum sinndindiri. Ya Saadu ya Maru. Muqtabasin jappilɗo. Naam. Min nuurihi annoore makko. Naam. Al amami heewnde. Naam. Lamma ataha. Naam. Tum ɗo are Amina. Naam. Alladi nden huunde. Yaati nden ara. Naam. Annisa arawɓe. Naam. Nden ŋattore arewe makko. Ra'atu o yii. Naam. Janaha bibji. Naam. Tayrin ndiwri. Nafa kañum riiwi. Naam. Ma haala kala ken hule. Naam. Min jusumi fikuji mawɗi. Naam. Wa sammatataha. Naam. Buklitiima. Naam. Walla weltiniima. Naam. Annisa'u rewɓe. Naam. Azzahirati. Ma jelbuɓe. Naam. Sanan daneeɓe. Naam. Tasmitaha. Naam. Hono buklitgol makko. Naam. Hono buklitgol. Naam. Almala'ul a'la. Naam. Dawul karami. Naam. No heɓɓe dow asmanuuji ɗi, ne mbeltiniri yummiraaɗo o ni. Naam. Ko noon heɓɓe leydi ndi, noon kadi mbeltiniri yummiraaɗo o. Naam. Noon ne kay, naam, rewɓe ngari, rewɓe ɓe kañumen, naam, ngoni ŋaswinɓe mo. Naam. Woni ŋaswinɓe mo. Woni nisa'u zahirati. Naam. Wa ma ra'at ko yii ɗum. Naam. Sittuna. Naam. Woni sayyidatuna. Naam. Sayyidatuna. Naam. Woni sittuna. Naam. Kowhow meɗen. Naam. Az-Zahra'u daneejo. Naam. Aminatan Amina. Naam. Min al ajaibe kawisaaji. Naam. Fa ta'didu limtugol ngol. Naam. La tarumi woto ɗam. Naam. Wonde ɗo na limta. Kala tampata. Ko Allah holli mo ko. Naam. E nduɗo reedu. Tagaɗo wawa ɗum haalde. Naam. Wadde woto won ɗo na limta. Naam. Kala tampini hoore ma. Naam. Wa qad ra'at o yii. Naam. Ceerno ne. O ma nodde ɗiɗi ɓayri o wi woten limta. Naam. O wasa haalande meɗen. Kono waɗi mbo haalde ɗum. Naam. O wawa accude fof kadi. O wawa accude. Naam. Ko haaldotaako fof, accittaaki fof, wata ko haalaa heen. Naam. Wa qad ra'at yii, o yii kanko debbo o. Naam. Niswatan rewɓe. Naam. Qad qulna Asiyatan. Asiya. Asiya ko joom suudu Firawna. Naam. Joom suudu Firawna. A nanii de? Wo bintu Imrana. Naam. Maryam. Yummum Isa. Naam. On ne are makko. Naam. Tikil huur. Ɓen ma huurul ayn. Naam. O wi la takimi woto hul. Naam. Te woto sun. Naam. La tajza wala taghtam. Naam. A nanii de? Naam. Ɓee ɗoo rewɓe, kañum en ngari, naam, tawtoreede, ŋatwere, naam, maanaa yummen Amina. Naam. Nanii de? O wi kada hono ndaani. Naam. Alghamamu ruuldi. Naam. Alladi nden ruuldi. Naam. Ma fihi ko wone mayre. Naam. Fihi ene ruuldi nde. Naam. Minal ajaibe kawisaaji. Naam. Al-ghurri. Naam. Naam. Minal ghara'ibil ghurri. Naam. Maanaa ni jooni, kawisaaji daneeji. Naam. Ko noon, kasfa sirri, wiide maɗa huncu sirru o. Naam. La tasumi woto ɗaɓɓu. Naam. Ruuldi nde ko woni ko heen. Woto ɗaɓɓu ni wiide aɗa annda ko ɗum woni. Naam. Woto ɗum tawe heen. Nanii de. Naam. Woto ɗum tawe heen. Non, non. Naam. Noon Ceerno wi. Naam. Wadde en ɗaɓɓata. Naam. Inchallah. Ra'at o yii. Naam. Kanko Amina haa jooni. Yaw salasata taso. Naam. Awamin. Naam. Drapeauji tati. Naam. Qadim tasabat. Ene ñiiɓa. Naam. Ene ñiiɓa. Naam. Fi Ka'batin e suudu Kaaba. Naam. Masriqin bannge funnaange. Wal maghrib e bannge hirnaange. Naam. Irtasimi. Ya rewinde. Naam. Irtasimi e imtathil ma umirta bihi. Ñamraɗa ko waɗ ɗum. Naam. Ɗum woni e irtasimi. Eyi. Naam. Ko to. Naam. O wi maana ne jooni. Naam. E luural woni e dumunna jibingol ngol. Naam. Wonande joom defte en. Naam. Eɓe luuri heen. Naam. En kaaliino ɗum. Ɓe mbi ko jeegom. Naam. Ɓe mbi ko 10. Naam. Ɓe mbi ko jeenayi. Naam. Ɓe mbi ko jeetati. Naam. Ɓe mbi ko jeeɗiɗi. Naam. Konnguli joyi kaalaama heen. Naam. Ko saawa e nder reedu yumma makko. Naam. Ceerno wi, Naam. Wa qala Salihu Zarqani. Naam. Oɗo wi inna sahiha. Naam. Kawnuhu tisata ashurin kamilatan. Naam. Ko lebbi jeenayi. Naam. Timmuɗi. Ɗum o saawa e reedu yumma. Naam. Woni normal o. Naam. A nani? Naam. Lebbi jeenayi. Eyi. Naam. Lebbi jeenayi o saawa. Naam. E nder reedu yumma makko. Kanko sallallahu alayhi wa sallam. A nani de? Eyi. Arnooɓe ŋafiwde ɓe. Naam. Wona yimɓe jeyaaɓe ɓe ɗo. Naam. Kono tallahi de. Tallahi. Ay. Mi wondiri Allah. Naam. Ma khiftu, min mi hulaani. Naam. Malik woni haalde hankadi. Ceerno woni haalde hoore mum. Naam. Yo Allah yoɓan min moƴƴere. Amin. O wi tallahi mi wondiri Allah. Naam. Yow ma khiftu, min mi hulaani. Naam. Tahni tan yande. Naam. Ala qasami e wondoran. Naam. Mbeɗa wondo, te mi hulaani yande e wondoran. Naam. Te mi hulaani yandinede e wondoran. Naam. Sharwahu, hono Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ma dammahu, tappaali mum, moftaani ɗum. Naam. Al asdafu, coomli min tuwami. Naam. E kaŋŋe lu'lu. Naam. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woodaani. Naam. O nani de? Naam. Batten e naggila. Naam. Wa qad ata Ali. Naam. A qawmaha, yimɓe makko. Naam. Ash-Shaffa'u. Debbo biyeteeɗo Shaffa'u. Naam. Shafiyatan. On woni cellinɗo. Naam. Sudura, ɓerɗe. Naam. Man munihu, ɓeen rokkaaɓe. Naam. At-tawfiqa, kawral. Naam. Iqtidami e gene. Naam. Shaffa'u ko yummum Abdurrahman ibn Awf. Naam. Oɗo gooto, kañum mo ŋafiwniiɓe. Naam. Heddi ko ko e rewɓe. Naam. Maana ne jooni, wirniiɓe. Naam. Woni hittikiɗo huure en ɓe. Naam. Asi, Maryama ɓeen e ko nanndi e maɓɓe. Nani de. Naam. Wa idha ata. Naam. Cukalel saame leydi. Naam. O ino arde nde. Kana o laatiima. Naam. Masruran. Aɗa anndi cukalel si jibinaama. Naam. Tawat woni alimentation mbo heɓatno hakkunde makko e yumma makko. Naam. Wuddu ndu kañum jokka. Naam. Kana lokko toon jokka. Nelaaɗo no yaltinde e reedu yummum. Naam. Wuddu ndu ari ken taƴi. Naam. Haa ɓeydo leer. Naam. Masruran. Naam. Yuqalu, wiyaama. Naam. Wa makhulan. Naam. Hay gilɗe ko pinaaɗe. Naam. Wa kama kana makhtunan. Naam. Noon kay ko calɗinaaɗo. Naam. Bila alami. Naam. Eyi. Naam. A nani de? Ɗum ɗo fof. Naam. Wa akhrajatuhu. Naam. Ɗum makko yaltiniimo. Nadifan. Naam. O mbon laaɓɗo, o mbon ceniiɗo. Naam. Ma bihi, ala e makko. Naam. Qazarun, deeɓta. Naam. Naam. Limla, ko haɗi fii wooto. Naam. Limla wa min tibihi. Naam. Ko haɗi ɗum wono. Naam. Haɗi on ɗum wono. Naam. O jibine, o ardaani e deeɓta. Naam. Holko haɗa ɗum wonde? Naam. Wa min tibihi, en jeyaa e belgol makko. Naam. Laaɓdema nde. At-tathiru lis-sudumi. Naam. Gila lesli makko. Yumma koye baam makko. Naam. Ɗe mbaawi ummaade aduna fof. Koye laaɓal tan umma. Naam. Eyi. Ɗum noon so ari, Naam. o ardiri hondaani. Naam. O jibina, o saame leydi. Yumi sababata. Naam. O mbaɗni feɗeende makko. Naam. O joofi. Feɗeende jooforɗum. Naam. Miqbadan. Naam. O mbon tamɗa asabi'ahu, peɗeeli makko. Naam. Ni o waɗi. Ɗo jibinaande. Naam. A nani de? Mislal musabbihi. Naam. Way kono biyo subhanallahi. Naam. Yarnu, omo ƴeewa. Naam. Al ulu, toowal. Naam. Za himami. Joom himmi. Naam. A nani? Naam. Jalala rabbi rafi'i. Naam. Wiyaama ngol ɗo konngol. Ko nden kanko haali o woni dera. Naam. Aɗa woni yimɓe nen toon, jibinaama kaale nderaaku. Naam. Kanko ne ko heen o jeyaa. Naam. Wiyaama ɗo saame leydi nde, o wi o waɗi, o yekkiti junngo ngo. Naam. Ɓe mbi o wi ko subhanallah. Naam. Ɓe mbi alaa, ko jalala rabbi rafi'in. Naam. A nani de? Qaala, o wi hina ata. Naam. Saanga ndo arde. Wa Naam. qila, wiyaama, sabbaha fi takbiri. Naam. O subhini e mawningol. Naam. Dil izami, joom manngu. Naam. Won wiiɓe o wi Allahu akbar kabira. Naam. Walhamdulillahi kathira. Naam. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Naam. Ceerno wi, subhanallahi o. E ko limti ko fof, jalala rabbi rafi'in. Naam. Ene waawi taw fof o haali ɗum. Naam. Fof o jangtini. Kono o. Naam. A nani de? Mbatten heen hakkille. Naam. Eyi. Naam. E grewi heen, warasu. Naam. Warasu hoore nde. Naam. Ja addi. Won wiiɓe. Naam. Nani de? Naam. Min yumni. Naam. Wiyaama no Allah waɗi, anndi kanko o tagaama gila tagorde so a tagee. Kono ko ruuhu o. Ruuhu o. Naam. Kañum taccanno maaje. Ruuhu o. Naam. Ndaa sa ɓanndu ndu araani. Jooni noon ruuhu o, Allah tagan ɗum hono ɓanndu. Naam. Taw ɓanndu ndu ko rawhaniya. No wayata ni e aduna, Naam. Allah waɗiri noon. Naam. Hoore nde, Allah waɗi ɗum min yumnin. Naam. Ko barke heen. Naam. Barke o waɗi. Wa uznahu Naam. min ibarin. Naam. Teskuya. Ayna gite ɗiɗi. Habibillahi, giɗo Allah o. Naam. Min ratami ko gacce. Naam. Wonde gacce, sallallahu alayhi wa sallam. Sadrun. Naam. Wa qalbun. Fu'adun. Naam. Ɗee ɗoo geɗe tati deggondirɗe. Mbaawa sernude min. Naam. Haa ɓeydo leer. Naam. Sadru, aɗa anndi, won geɗe nen toon. Naam. Pour ceernda ɗum, ko ɗum muskila. Naam. Sadrun, naam, qalbun, fu'adun, naam, aqlun, sirrun, ɗee ɗoo geɗe. Naam. Seeremɓe ɓe, so ɓe naati heen, kamɓe fof ɓe majjat. Naam. Eeyi. Sadru noon, naam, holko woni sadru? Enen mbiyata becce. Naam. A nanii de? Enen mbiyata ɗum becce ga. Naam. Ha? Kono yimɓe ɓe, won Fuutankooɓe mbiya ko ɗo woni sadru. Naam. Holɗo sadru ɓami? Naam. Ɓami koye goddol. Naam. Fayi ga e reedu. Naam. Ɗum woni sadru. Sadru moftiri qalbu. Naam. Qalbu o mbela ko he husere wonde toon. Kañum faandaa ɗo. Naam. Wona? C'est-à-dire ko husere wonde toon, naam, bannge nana, qalbu ko ɗo woni, cœur o ko ɗo woni. Naam. Cœur o kañum jogii, kañum dogna circulation de sang o. A faami? Mbela ko kañum faandaa ɗo? Naam. Walla alaa? En mbi wonaa kanko. Naam. Ɗum noon, holɗo aqlu woni? Naam. Fu'aadu. Fu'aadu. En mbi fu'aadu. Naam. Sa welaama mbiya qalbu, kañum woni fu'aadu. Naam. Sa welaama mbiya fu'aadu, kañum woni aqlu. Naam. Jooni noon, naam, sadrun, so njeeya on mbitti, naam, on dañi heen ko leeɓi, ngaddu noon mi dañon baraaji. Sadrun, naam, kala nanɗo ɗum ne, mo rokki ɗum ngol ɗo konngol. Naam. Kala nanɗo ɗum, e ɗeɗo ɗo geɗe, kala baawɗo famminde mi heen, mbeɗa hebli ɗum min. Naam. Gila cuwagom, ɓe alaa fof ɗo mi wittani. Naam. Mo rokki, mi rokki dañde heen ko leeɓi. Naam. Eeyi, oto. Naam. Sadrun, naam, ko ɓernde. Wa qalbun, ɓernde. Naam. Fu'aadun, ɓernde. Naam. Pulaar noon wiyata ɗum. Naam. Ɗeɗo ɓerɗe wonaa gootum. Naam. Sadrun, naam, min al ikhlasi. Naam. Sadru makko, koye laaɓndeeru woni. Naam. Qalbun, min al rahmatil uzma. Naam. Yurmeende mawnde. Fu'aadun, min al rahami. Naam. Ko korso. Wa qiila wiyaama, naam, lisaanuhu ɗemngal makko ga, naam, min al zikri, koye jangtugol, naam, jangtaade Allah. Safataahu, naam, toni makko ɗiɗi, min al tasbihi, naam, subhingol. Naam. Thumma rida, naam, al wajhu yeeso ngo, naam, ko yarluyi yeeso ngo jiiɗa fof laaɓi. Naam. Eeyi. Naam. Ɗum partani mi, ya haalde noon. Naam. Wa riiquhu tuuti makko. Naam. Kanko Nelaaɗo. Naam. A nanii dey? Min asalil jannati. Naam. Njuumri aljanna. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O ari Madina. Naam. O tawi ɗon woyndu. Naam. Woyndu ɗo ene haaɗi rok. O tuuti heen. Naam. Alaa ko nanndi welde. So are woyndu, naam, so tuuti heen, taw ko haɗno. Naam. Wadde noon, tuuti makko ɗe ngonaa tuuti ordinaire. Alaa. Naam. Ko fo min asalil jannati. Naam. Ko njuumri aljanna woni ɗon. Nani de. Naam. Wa riiquhu tuuti makko. Naam. Sha'ruhu leeɓi ɗi. Naam. Kañumen minan nabti. Naam. Minan nabti ga. Ammal kaffu, so tawi ko newre nde, naam, minal karami. Naam. Ko kara e siragal. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa qad tawalat. Naam. Amnun. Amnun de. Hoolaare. Naam. Shifaa'un. Naam. Cellal. Sawaabun. Barjitgol. Naam. Maymunatun. Moƴƴere. Naam. Hilmun. Muñal. Naam. Sa'dun. Malu. Naam. Li badrin. Amnun. Naam. Li badrin. Naam. Shifaa'un. Li badrin. Naam. Sawaabun. Li badrin. Naam. Maymunatun. Naam. Li badrin. Naam. Hilmun. Li badrin. Naam. Wa sa'dun. Li badrin. Naam. Amnun. Naam. Yummakko. Naam. Ñala Amina. Naam. Shifaa'un. Shaffa'u. Naam. Debbo mbino mi ngafinnoɗo yummiraaɗo. Naam. Sawabun. Oɗo ko korɗo. Naam. Aba Lahab. Dimɗinaaɗo o. Naam. Sababuni. On muyniniima. Naam. Ndimmo arɗo. Maymuna noon. Naam. Maymunatun hilmun wa sa'dun. Naam. Manani jooni. Halimatu Sa'diya. Naam. Kañum wonɗo. E Baydrin wonande lewru. Naam. Nayirin nuuɗuɗo. Naam. Amami timmundu. Naam. Lewru timmundu. Balɗe maana jooni 14 jamma. Naam. 14 lewru. Naam. Heewi ko timmude. E tawat ken en leeri. Naam. Machallah. Naam. Wa qad tawalat reggoniri. Naam. Alal afaqi e jookli. Naam. Wattasalat. Jokkondiri. Naam. Wattasalat. Jokkondiri. Naam. Nani de? Naam. Wattasalat jokkondiri. Naam. Busra beltinooji. Naam. Alhawatif telefoŋaaji. Naam. Téléphone jooni wiyetee ko hatif. Kono ngaan sahaa, ko neɗɗo kaaloowo, taw a yiitaa ɗum, sawto o tan nanta. Naam. Ɗum waɗi noon, lannga moderne o jooni, ɓe mbiya ɗum ko hatif. Naam. Hatif ko kaaloowo mbo a yiitaa. Naam. A nanii de? Wadde ngaan sahaa noon, naam, weltino ma yaa tan, nana neɗɗo no haala, sallallahu alayhi wa sallam, koye jibinaama. Nana ɗum, naam, tawa a yiyaani joomum. Naam. Kharrat, fukkiima, naam, e mawlidi he jibineede ma, naam, al awsanu sanamuuji. Ɗo saame leydi, naam, kala sanam gonnuɗo e leydi, mabbe leydi. Naam. Wan ba'sat. Naam. Nelaama sawaqibu jelbuɗi. Naam. Asuhubi doccitti. Naam. Tarmi ene mberlo. Aljinne jinneeji. Naam. Birrujum e dujum ngol. Naam. Mala seydineeji ko njahanno dow en kettoyo information. Naam. Ɗoon, nde o jibinaa nde, ɗo hankadi, cuusa yettaade dow. Naam. Malakeeji mbatti weddaade ɓe, maana enen mbiyata hoodere sirtiima ɗo, naati ɗo, yalti ɗo. Naam. A nanii de? Tazalzalat. Naam. Yerɓi. Tazalzalat dilli. Naam. Al ustuwanatu. Naam. Maana ni jooni calɗi. Calɗi. Naam. Al muluki laam. Naam. Kala pale ɗo wonno. Pale ɗo wonno. Laamɗo wonno heen. Calɗi ɗi ndilli. Naam. So mi yii calɗi noon, naam, cikka ko mbaar. Naam. Alaa. Al amida. Naam. Kuɓeeje ɗe koye mum. A nanii de? Naam. Aɗa anndi noon, ɗum si dilli, naam, ɗum huɓeere ma heddo ɗo. Naam. A nanii? Ka Ka'batin. Naam. Suudu Kaaba. Naam. Salasatin balɗe tati. Naam. Ayyamin ñalɗi. Naam. Falam taqumi o deeƴaani. Naam. Suudu Kaaba. Makkanaaɓe edi yiɗi fof, yiɗi Kaaba ne yaro. Naam. Eeyi. Balɗe tati. Omo ooño, omo ooño. Ɗum woni maalan, maalat, Kaaba o ooñiima, naam, mamilan ooñugol, naam, ma Allah kaani wondude e jookli, naam, banngeeji ɗi, aw sajjadat, haw sujji. Aha. Ta'zima sabu mawninde, naam, mustawjibi baɗɗiiɗi, ta'zima mawnineede, naam, muhtarimi kormaneteeɗo. Naam. Wa fil wiladati, koye jibneede Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, minhul jafnatu, naam, koye muɗum lahal, in falaqat ƴeeɓi, naam, won fecciti, wallin filaagu peccilgol ngol, naam, on ujabun ko ɗum kawise, naam, enda qawmi him yimɓe maɓɓe. Naam. Arabe mbaɗatno, neɗɗo si jibinaama hakkunde jamma, naam, eɓe ƴeewta cuulel ngel, eɓe cakkat ɗum less, naam, eɓe ƴetta maana ne yo horde mawnde won lahal, naam, eɓe kippa ɗum haa subaka, ɓe puɗɗi ƴeewa cuulel ngel. Eɓe mbaɗi noon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum kaa ɗo haala, naam, tindini, men njanngoy luural. Naam. Ɓe mbi ko jamma o jibina, ɓe mbi ko ñalawma o jibina. Naam. Ɓay wonti ko oɗo haala, no Ceerno wirni, firti, ko jamma o jibina. Naam. Sinno ñalawma kippataama. Naam. A nani? Nden eɓe pini, naam, eɓe ndogani dariyel ngel, eɓe tawi lahal ngal ɗe eeɓe hakkunde. Naam. Lahal ngal gal, lahal ngal gal. Nelaaɗo ne ƴeew dow asmaan. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. O wi wallin filaagu. Naam. Maana ne jooni, naam, ceekogol ma lahal ngal. Naam. Woni maana ne jooni, ujabun ko ɗum kawis. Naam. Enda qawmihim. Lahal ngal wonaa noon tan eɓorto. Naam. A nani de, wadde ɗum naññiɓi no feewi. Naam. Ndonki ɗum faam. Naam. Nani de. Wa qad hawat fukkiima. Naam. Surfaatu. Albaytu suudu. Naam. Naam. Nani de. Wal hadam yirbi. Naam. Al iwanu. Naam. Palais. Kisra. Omo jogii palais. Palais o, on waɗi balafonaaji. Naam. En taari. A nani de? Naam. Nden Nelaaɗo jibinaama gaa e Makka. Ɗo woni to, to Perse to. A nani de? Balafonaaji fof maɓɓe leydi. Naam. 14. Eɓe mahi ɗoon palais o ɗo woni ɗo. Naam. Palais o yirbaani kañum. Alaa. Woni hadamal iwaan. Naam. O waɗ peri. Kono noon, duuɓi 20, naam, e maha palais o. Naam. Duuɓi 20. Persenaaɓe doole mumen. Naam. Aɗa anndi saɗa maha pom walla aɗa maha huunde wonde faayiida. Naam, ni ko temps. Naam. Duuɓi 20, naam, e maha palais o. Nde Nelaaɗo jibinaa nde, naam, eɓe nganndaa ɗo jibinaa nde. Naam. Eɓe nganndaa ɗum kewi. Kono ɓe njii keɓe paamaani. Huunde moftonoonde fodde duuɓi, mahaande fodde duuɓi 20. Naam. Yiyaama ne waɗi eeɓi eeɓi. Te yiyaama kadi surfatul bayt fof caami e leydi. Naam. Te kadi, wal maa'u ndiyam. Naam. Mislal naari. Naam. Ndiyam ɗam, way kono jeyngol ni. Naam. A nani de? Jeyngol ngol way kono ndiyam. Naam. E zerem e taƴgol, naam, jeyngol ñif. Eɓe njogii jeyngol. Naam. A nani de? Duuɓi 1000. Naam. Meeɗa ñifde. Naam. Kamɓe ɓe ndewata jeyngol. Naam. Ɓe ndewaani Allah, ɓe nganndaa Allah ni. Naam. Ko noon wonno Faris. Meeɗa ñifde. Naam. A nani de? Duuɓi 1000. Naam. Meeɗa ñifde. Naam. E pin subaka gooto ñifa laaɓi. E jibinere Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ko ɗum hawni de. Naam. Caali maɓɓe, maaje maɓɓe, fof ɓeeɓi haa laaɓi. Naam. Wal Mubizanu. Naam. Haala woni ɗoon. Gorko biyeteeɗo Mubizan. Naam. Ra'a o yii. Abani gelooɗi. Naam. Qa'idatan no ɗowa. Naam. Khaylan pucci. Naam. Iraban arabeeji. Naam. Tajuube ene taƴa. Naam. Ad-Dijla. Dijla ko maayo. Naam. Woni koye nder Bagdad. Naam. Allah holli kam maayo ngo. Bil khazami e jaccugol. Naam. O yiɗi no koyɗol. Kanko Mubizan. Naam. Kanko woni ra'isu. Maanaam Qadil Qudat. Naam. Kanko woni mawɗo waajiɓe. Kanko toppiti affaire jeyngol ngol. Naam. O yii ngol ɗo koyɗol. Naam. A nani de? Naam. Aha. A nani de? Naam. Aha. O wi kanko oɗo noon. Naam. Abdul Masih, qisso mami haalan ɗum. Naam. Abdul Masih, biyeteeɗo Abdul Masih. Naam. Satiyan, biyeteeɗo Sadi. Naam. Jaa ari sa'ilu en naamno. Naam. Abdul Masih are Sadi, woni en naamnaɗo. Naam. Mujibuhu, ay Sadi oɗo. Naam. Maana o jaabiima. Abdul Masih, naam, waawala kanko Sadi noon. Kad awfa min as-sabimi. Naam. O tawi on woni kalluha. Naam. En ndaar maayde. Kanko Sadi, Abdul Masih are makko. En heɓa information. Naam. Ko nelanoɗo. Ari tawi, omo jogori maayde. Naam. Kanko Sadi. Naam. Nden on maana ne wayi, ne haala ka ne wayi. O wi inna tilawa, nden o gasni. Naam. O wi inna tilawata. Naam. Ay dursitgol. Naam. Qad baqqat ma heew. Ay garɗa ko waɗa naamno. Naam. Qur'an de ko janngate. Naam. Te noon. Te noon. Naam. Wona ɗum tan. Wa qad zahara walil hira, ay joom sawru ndu. Naam. O ari de. Kanko woni joom sawru. Naam. Sallallahu alaihi wasallam meeɗa serde sawru. Naam. A nani de? Ah. Naam. Waylun. Ngannde noon. Naam. Kala Qur'aana jannga haa heewi. Naam. Joom dekkeeru ndu o ari. Waylal fursi wa saami. Naam. Ɗo yon mboraama. Naam. Fursi wontaako, saam wontaako. Naam. Nani de? Sayamlikuuna. Naam. Maɓe laama noon. O wi onon Farisiyankooɓe. Naam. Arɓe onon naamno. Mon laama 14. Naam. Mislu surafati. Naam. Aha. Akhi musidɗo Malikan laamɗo. Naam. Mislu surafati. Naam. Ay balafonaaji 14 ɗi. Foti mon laama duuɓi 14. Naam. Caggal oɗo accident. Naam. Nani de? Lam yahta. Te o woofaani. Naam. Minal kalimi e konngol. O juumaani de. Naam. Kanko Sati. Naam. Hamlul asa. Naam. Jogaade sawru. Sunnatun ko sunna lil anbiya'i. Naam. Wonande annabaaɓe. Naam. Annabaaɓe. Jogaade ɗum e sawru. Ɗum ko heen jeyaa. Naam. O wi wadde aan, Umar. Naam. Kun laata. Hamidan ka doondiiɗo. Naam. Yabna mimi. Naam. Kala dañƴa duuɓi 40, jogo sawru. Naam. Eey. Yo jogii sawru fof no wiya ko nayi. Naam. A meeɗi noddude mbiɗa babba ndeke aan. Gila ɗo won cukalel aɗa jogii sawru. A sutoro ɗum ɓe. E ko foto wonno. Foto nelduɗo mami, mbeɗa jogii saw kaan. Mbeɗa jogii kaan. Kun laata hamidan, naam, ka doondiiɗo, naam, yabna mimin, yaa ɓii 40. Naam. Tan a goɗɗitoɗa, min sahami e mawni kinaare. Naam. Min sahami e mawni kinaare. Naam. Jooni noon, naam, mi haala ma oɗo qissa, naam, ɓe waawa faamde ɗum. Naam. Mubizan oɗo ko haala. O wi Mubizan, naam, kañum woni ra'isu narihim, naam, wa kabirihim. Kanko woni mawɗo jeyngol maɓɓe ngol. Naam. Kanko woni mawɗo maɓɓe. Naam. Kama warat fi siratil halabiyya. Naam. Ɗum ɗon tawa. O wi ra'a, o yii, naam, fi nawmihi e ɗoyngol makko. Naam. Ibilan gelooɗi. Naam. Si'aban cattuɗi. Tagudu ena ɗowa. Khaylan pucci iraban. Naam. Won gelooɗi timmuɗi, naam, paydinɗi, ena ɗowa pucci. Aɗa qada'ati Dijlata. Naam. Taƴi maayo Dijla ngo. Naam. Wantasarat fi biladiha. Naam. Yo wayna gelooɗi ɗi coggi pucci ɗi, naam, ɓe cariima e ladde nde. Naam. Cariima e ladde nde. Laamɗo maɓɓe o, laamiiɗo on waktu. Naam. Nden o yii ko yii, naam, palais makko maana dañi ko dañi ko. O yii kadi ko palais o ko accident mo dañi o. Naam. O noddi yimɓe ɓe, o fini, omo huli. Fa jama'a fursanahum. Naam. Wa suj'anahum. Wa awanahum. O renndini denndaangal palais o. Naam. O yimɓe yo ngar. O ɓoorni tenngaade makko. Naam. Walla meege makko. O jooɗi e mbertanteeri makko. Naam. Ɗo laamɗo foti jooɗaade. Nden ɓe ndenndi. Naam. O wi, "Atadruna fima ba'astu ilaykum?" Mbele oɗon nganndi ko noddiri mon mi? Naam. Ɓen mbi, "Wala, illa an yukhbiranal malik." So wonaa laamɗo haalana amen. Naam. Ka haalana amen, min nganndaa noddirɗa amen. Eɓe ngoni ɗon tan, nde courrier yettiima. Naam. Courrier arde makko. O suwa haalde noon. Naam. Courrier o wiima, aan de won ko kewi. Naam. Is warada alayhim, naam, kitabun bi khumudi niran. Naam. Gaddanno jeyngol ngol. Naam. Ari wiiɓe, jeyngol men de ñifi. Information gaddan. Naam. O ƴetti kadi lettre goɗɗo. Naam. Sahibu Iliya. Naam. On wiima, maayel men ngel joginɗen ne wiyee Saawa. Naam. Ngol ɓeeɓi hanki jamma. Hay abbere ndiyam alaa toon. Naam. A nani de? Hay toɓɓere ndiyam alaa toon. Naam. O ƴeewi lettre goɗɗo, o tawi toon, naam, maanaa ni jooni, naam, gummiiɗo Saam. Saam, so a nanii Saam, ko Suuriya. Naam. Suuriya, e Falasɗin, toon hedde toon, toon woni Saam. Naam. On wiima, caangol men biyeteengol Samawa nga. Naam. Inqata tilka leyla. Hanki jamma kañum ne ɓeeɓi. Naam. Nani de? Eeyi. Naam. Goɗɗo ummi, o ƴeewi courrier goɗɗo. Naam. O ƴeewi tawi heen lettre. Naam. Joom Ɗabariya, on wiima annal ma'a lam yajri fi buhayra Tabriya. Naam. Ndiyam natti yaade. Darima. Fazdada ghamman ila ghammi. Naam. Kanko munno e metti palais makko. Suno o ɓeydima. Naam. Kanko Kisra laamiɗo ngan sa. Naam. O wi o haalni ɗum ko yi. Wonande laamorgal makko ɗo. Naam. Sabu o huli. Sabu palais makko yerɓi, te kadi balfonaaji ɗi fof caami e leydi. Naam. Mubizan wii mo, accu min mi yii koyɗol am. O wiyata al abala. Naam. O filli haalande mo, kanko ne ko yii. Naam. Geɗooɗi, enen joggo pucci. O haalni kanko ne ko yii ko. Naam. Eeyi. Kisra wii mo, an kam ɗe bone ngoni. Ya Mubizan. O wiya hadasun yakunu fi nahiyatil arab. Naam. O ko huunde hesere, kewata ko safalɓe ɓe ngoni to. Naam. To arabe ɓe ngoni to. Won ko kewi de. O wi ɗum noon, aan laamɗo nela neɗɗo ma, représentant ma nokku biyeteeɗo Hayra. Naam. Mbiya yo nelde gooto e seerenɓe wonɓe toon annduɓe ɓe. Ɓeen ne njogii ganndal, ne nganndi ko kewata. Mbele maɓɓe kaalani. O winndi lettre kanko Kisra e gorko biyeteeɗo Nu'man bun Munzir. Naam. O nele o. Naam. O winde min Kisra, Malikil Muluki. Malikil Muluki. Min Kisra, laamɗo laamɓe. O anndi kam kanko wonaa laamɗo laamɓe. Sabu o ɓeeɓnuɗo ladde maɓɓe nde, yirbin palais makko, on woni laamɗo laamɓe. Jooni o anndi o hay o fittani hay huunde. Naam. Nani de? Min Kisra Malikil Muluki. Naam. Ila Na'man bun Munzir. O wi amma ba'du, fa wajjih ilayya bi rajulin alimin bima uridu an as'aluhu anhu. Nel gorko, taw ko ganda, mi naamno ɗum ko jiɗmi ko naamnaade. Naam. On nele makko Abdul Masih. Naam. Abdul Masih oyo, Satihan. On ari. Abdul Masih al Ghassani. Naam. O wi aan, ko jogormi ko naamnaade, aɗa anndi ɗum? O wi aan, a naamno tan, so mbiɗa anndi mi haala, so mi anndaa, ma mi haalan ganduɗo. Naam. Aɗa anndi de. Fa in kana indi ilmun minhu, bismillahi. Wa illa akhbartukum biman yuallimukum. Naam. Wonaa muskila. Naam. O haalni mo geɗe. O wi ngal ɗo ganndal ngal kaalta, mbeɗa jogii kaawam. O woni ko nokku ne wiyee Sham. Kala ko naamniɗaa mo, omo anndi. Eeyi. Naam. O hoɗi ko Masariq Sham, fi madina tusamma Jabiya. Naam. Toon o woni o wiyetee ko Satiya. Naam. Woni Abdul Masih Satiya. Jaa sa'iluhu. Eeyi. O wi wadde yaa toon. Naam. So a yehii naamnoɗaa kam. Oɗo sali ko kaawisa o. Kanko. Naam. O alaa hoore. O alaa juuɗe. O alaa koyɗe. O alaa ƴiyal. O taggatee kono nguru taggirtee ni. Nanaani? Kono so hoyniima dow asmaan, ko haala ma fof ko noon. Ko kaawisa Allah. Naam. O wiyetee Sadiya. Kono noon, Abdul Masih ko kaaw mum. On are arde. Naam. A nani? Fa kharaja inda Abdul Masih. Naam. Hatta intaha ila saqi. Naam. Wa qad asrafa ala al mawti. Naam. Noon Ceerno wi men. Ngaan sahaa, Naam. omo yaare duuɓi 300. Naam. Ɓe mbi ko duuɓi 700 o yarate kanko Sadiya. Naam. Wallahu alam noon. Naam. Ceerno, o wi Allah de anndi noon. Woni heen ko. Naam. O wi wa kana jasadan mulqan la jawariha lahu. O alaa terɗe. O alaa terɗe. Naam. O waawaa jooɗaade. Sona o tikka. Hay so tikki, no bal waɗata ni tan gonfolo. O ummo o jooɗo. Te ko teewu tan jooɗto. Eeyi. Ko kaawisa Allah. Naam. O wuttoto. Fa innahu yantafikh, fa yajlis. Yeeso ngo woni koye ɓernde nde. Ko daane hoore am buyam. Walam yakun lahu ra'sun. Naam. O alaa hoore. Naam. Wala unqun. O alaa daande. A nanii de? Naam. Eyo. Baaɗiraaɗo ari. Naam. En faye makko. Hade on haalde haaju mum. O wi Abdul Masih de nana ara. Omo waɗɗi puccu walla ngelooba. Njaawo bono. O ari noon. Mbo yilto o. Naam. Woni koye heblaade ne maayi. Naam. Woni kanko e hoore makko. Nani? Ko kanko woni haala. Naam. O wi nelma noon ko laamɗo Sasaan. Naam. Sabu noon, palais makko yerbi. Jeyɗi maɓɓe ñifi. Naam. E koyɗol Mubizan. Naam. On ni ra'a ibalan si'aban taqudu, o woni e jangtaade. Te o haalnaaka taw. Naam. Omon haala. Nani de? Naam. O wiya Abdul Masih. E ha Abdul Masih. Naam. Anndu noon Qur'an, kala ndo heewi janngeede nde, joom sawru ndu ari, ngannda bon mbaɗi. Naam. Anndi kankam ko maayde ko jallol mo. Nani de? Naam. Ya Abdul Masih, idha kasuratu tilawa, Naam. wa zahara sahibul hirawa, Naam. wa ghadat buhayra sawa, Naam. wa khamadat nar faris, Naam. fa laysat Babil lil fursi maqaman, Naam. walla muqaman. Naam. Ngala ɗon ñiiɓirde. Naam. Wala Sam li sadihin Saman. Naam. Yamliku minhu muluku wa malakat ala ardi surfat. O wi ay ko yirbuno koye balfonaaji. Ko ɗum eɓe Allah jogori laamaade. Naam. Hedde laamu ko laamotonoɗon ko. Naam. Gasi. 14. Naam. A nani de? Naam. Aha. Ngannde noon. Naam. Kala ko mbimon mi ene ara koko arata. Naam. Kullu ma huwa atin aat. Tan o taƴi. O maayi. Naam. Kanko Satiya. Ɗon e ɗon. Abdul Masih ummi. Naam. Dogati mbaɗɗan tew mum. Naam. O rutti to Kisra to. Naam. Haalani ɗum. Kisra wii mo, "Ah, 14 kam men laamɗo. Ɗum kadi waɗi fayida, 14 kam men jooɗo ko juuti. Men jooɗo ko juuti haade kono mbaɗa." Anndi 14 roi, laamiiɗo, ene waawi gooto fof, hay gooto anndaa ko laamɗo toon foti, kono anndaa ko haalata ko. Naam. Fa malaka minhum asra fi arba sinin. Hay duuɓi 4 ɗi, 10 ɓe fof. Koye 10, o maayat tan goɗɗo ara. Noon ham, e teg duuɓi 4. Naam. Arba sinin. Heddiiɓe laami, naam, haa lomtungu Seydina Ousmane. Naam. O wii eɓe meeɗi noon kamɓe Kisra ɓeeɗo. Eɓe laami aduna o ko duuɓi 3164 Naam. hitaande. Naam. Ɓooyi laama. Naam. Kono hol kelɗo laɓɓe maɓɓe o? Naam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɗum woni maana jimɗi ɗo kaalɗen naane. Naam. Abdul Masih Satiyan. Naam. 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 Jokko. Bi isri, Naam. Bi isri koye batti. Naam. Khamsina, 50. Naam. Amal fiili, hitaande ñiibi. Naam. Hitaande nde Abraha wi ne ɗo e suudu Kaaba. Naam. Ittalaat won ko ɗelliti. Naam. Saadu malu, suudi male. Naam. Li zi saadin, ko nan joomiraaɓe malu. Naam. Duja Zulami, Naam. Liɓɓere Kunus. Wa kana laatiima. Naam. Yaw miilaaduhu, jibneede annabi. Naam. Miilaaduhu jibneede ikhwatihi. Naam. Nde o jibinaa nde, nden annabaaɓe fof jibinte. Naam. Ko temps o. Temps nde o jibinaa nde, Naam. heen annabaaɓe keewi jibineede. Naam. Wa zaaka no ɗum, inda tuluu'il ghafri. Naam. Hoodere ne wiyee ghafr. Kana laatiima numi, Naam. ene askitina. Naam. E on waktu, Naam. kamɓe fof ɓe keewi jibineede. Naam. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Fati salatul Fatiha.